Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yewɓeɓe ne ayaw Pinde TV en eɗen gardi aussi cortège on mo gandanɗa hoorema woni questeur assemblée nationale woni Moussia Daouda Dia ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe eɗen goni ɗo hen Horka Ƴere noon o jaɓɓama ɗo jaɓɓugal pattamlamal rewɓe rimɓe reneɓe saliɓe yaware dariɓe lang e frontiére ndimago caliɓe jasre lumbere ɗumen ɗo kono noon kadi aussi worɓe ɓe gandanɗa hoorema hande ko worɓe yonɓe worɓe so tawi rewɓe cuusi tan ko kamɓe duusi ɗumen no handirni hen ɗum noon sikki ala en jii enen kala ne tawno kala ɗo turuɗen toon to semme en jeyno toon hunde waɗi fayida kono noon eɗen gandi wondu wendu bosiyaɓe ko kanko jeeyi ne handirte ndi hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam eɗen goni ɗo hen e Horka Ƴere bandiraɓe kala e ɓena paadi on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni monsieur le maire Daouda Dia kono kadi aussi ko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni questeur assemblée nationale ne handirte ndi hen bandiraɓe hande hunde nde ma yuɓɓu ma yumtu ma wel ma wat tigui rigui zulzul mutazulla ha ne tawno oɗon gandi kanko ko golle makko golloto haala kono wona haala makko golloto golle ko golliɗo golle juɓɓuɗe jumtuɗe payodinɗe ɗe galda e gulwulti ɗum noon on jii mawɓe e sukaɓe kala nana doga ene teɗanomo mawɓe e sukaɓe kala nana doga tigui rigui ha joni ene tertomo kanko questeur assemblée nationale woni on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni DG on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni gorko dimo danejo caliɗo yaware dariɗo lang mo frontiére ndimago caliɗo jasre lumbere ɗumen ɗo aɗa tawi aɗa andi ko mbatta i hakkille ma kadi jiftoyaka kadi to waɓiram kelle mon do nafoore projet agriculture financement par le maire de commune Horka Ƴere Daouda Dia partenaire avec Sénégal 109 et ONG Guissé Gadio bandiraɓe kelle mon dow monsieur le omono coupe bandiraɓe kelle mon dow voilà Sénégal 109 andumi oɗo ene idi ham e programme he mi yettoro ɗum mi namno ɗum ko pommi namna ɗum ko kadi no mbimamni spécialiste nanɗo e diwan he e goto nan hunare wiye gaysiri e woɓɓe goɗɗo nanɗon wiye mbow e woɓɓe bon ɓadoɗa ɗumen namda ɗumen kalama leydi ko fotal sohlil walla ɗum ɗo sa waɗi ko ɗum ɗo potta wadde hen voilà c'est pour cela hande o kam min mi heeɓi hen humpito no fewi Dia wallay kana fore mere mbiye Daouda Dia mbiye Daouda Dia ɓubri wulaɓe nangue jangaɓe kala jiɗɗo Daouda Dia cuuta jongo ma dow hayo Daouda Dia salam aleyma gorko mo wendu bosiyaɓe Daouda ya julɓalɗe guura ko heewi saabu gurdama kay waɗi nafoore wallay ka nafoore mere a addini en projet nafoore bamɗi fiye ɓurgal duuɓi mum faare gaɗa wuuro oɗo gorko noon mo jiyaton ɗo ko nafoore mere sa nanimo cikka wonde ko doole e darde tawa noon ko golle tenkinɗe payodinɗe juɓɓuɗe jumtuɗe ɗe galda e gulwulti kala dañƴomo malama mo dañanimo yiiloyo kono kala gañƴomo boorama ne tawno so Allah diidi a momti o diiti a momti o diiti a momti oɗon gandi no wattinto wadde o momtere o diida wadde noon oɗo ko Allah diidi ɗum tigui ko heddi ko yidde wasiyade on carte mon ɗe joguiɗon ɗe ko ɗen goni arme mon
carte mon ɗe jogiɗon ɗe ko ɗen goni captorɗe mon carte mon ɗe jogiɗon ɗe ko ɗen goni voix mon wadde noon carte ɗe jogiɗon ɗe jagguirɗa ha tiire sac maaro warata on yeeyde carte mon ujunere warata on yeeyde carte mon ujunnaji ɗiɗi warata on yeeyde carte mon oɗon gandi ko tagata on yeeyde carte mon jencuɗi fodde artude e nder commune mon jencuɗi ndiɗo noon ko o jogui ɗum gorko pattam lamo o dimo o danejo o caniɗɗo yeware oɗon gandi min wona e commune aji diwan mon jeeyami koye région de Saint-Louis département de Podor commune mo Mbolo Birane o wi o salmini joom wuro ngo o salmini imamu ratib wuro ngo o salmini mawɓe ɓe tawiɗoɓe worɓe hen e rewɓe hen ɓe calmini sukaɓe ɓeɓe tawiɗo jaɓiɓe ɓe o wi koɓe rewɓe ɗo tan kono noon joguiɗen hande programme ko duunde oɗo programme ko Alassane Hamma Sira ko sehil makko wolkoɓe kalduno ɓe mbatti o wi yo rewɗo pour settade koɓe kalduno ko wonde ɗum woni ko ɗum rewnimo ɗo ko Dakar ɓe gonduno haɓe jewdo o wimo ko ƴeewete Dakar ko fof ene Fouta so neɗɗo jaaɓi liggade hande dañal ɓuuri wonde ko Fouta wol yimmotoɓe Dakar ene ɗanno Fouta ɗum noon mbatten hakkille e Fouta men adana ɓe paamano kono kanko e hoore makko arti o wi o faami ko keeser wiyannomo ko hande o faati Fouta o mono liggo ɓe ngari noon e tawiɗo projet o ɓe mbaɗi visité ɓe jii gonga o fuɗɗima liggade no moƴƴi kono ko ɗamina ene ara ko ɓuuri hewde ha no feewi e koɓe jiiɗo ko o faami ɗum o waɗi ndema o waɗi gaynaka nder hen awo kadi ma ar hen ko ɗum woni calɗi dañal Fouta Fouta ala so wona ɗum sen natti remde en natti awde en natti aynude en mbawata jogade koye men jiggore wawa jogade en alay saago dañen ɗum ɗo ha para ƴeewen jiggore pawen hen sen dañani ɗum jiggore wawa jogade en jaɓɗo ko noon mo jaɓani kadi ma fam ko noon yaari kanko noon o jaaɓi o faami kala sukaɓe jiɗɗo darade e banggue ɗiɗo calɗi haɓe paari dardade e muɗum kala dow hande en garani campagne mba en gartuɗo campagne kaalen campagne ɓe ndewiɗo ko salminde e yiide projet o e sembindemo kanko Alassane nde o ɓeydata jaggude ɓe ɓeyda softude e jaggande heddiɓe ko ɗum addiɓe Alassane Hamma Sira ɓe mbima a jarama ɓe jarnimama no feewi kadi haɓe mbamma encouragé weeɓani to adana ɗo ne muusi kala jiiɗa dañi ha dañi wiya dañi so haalnima ɗo rewi ɗo a andan wona ɓuuɓi ɗo jooɗino ko liggiɗo e nangue liggoɗangue kanga yoɓanma ɗum ɗo ɗum noon oɗo exemple o yiɗi ko saro e nder commune o e nder département he haɓe paɗa jaamugel e duunde gila subaka ɓeɗe daare nangue ene paadi ɓe
puɗɗima tampude jaafoɗon ɓe winoɓe kala ɓe Alassane Hammadou Sira lomtimaɓe kamɓe foof sen gatti campagne ma en ƴettu journée spécial pour Horkodiéré kala jiɗɗo haalde haala no yiɗi haalde ni tawa hay goto tacca ɗum o salmini on o jarnima on min mbima Dia musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeeɓiyankoɓe PD TV guila e nder leydi ndi ha e toon to diaspora onon kala on jejjitaka ne haaldirte ni henna ɗum noon ha joni koye tourné mo gandanɗa hoorema ko tourné kessi assemblée nationale woni Daoud Moussa Dia taw noon eɗen gandi ko gorko mo weedu boseyaɓe ɗum noon eɗen gandi guila tourné o fuɗɗi fewde joni eɗen jokki e yaade eɗen jokki e jaɓɓede ne haaldirte ni henna ɗum noon sikki ala eɗen gandi gaddiɗen jaɓɓede ko toon to gandanɗa hoorema woni hunare boyo mo hani wono ko kefere walta e jamma goto jaɓɓugal pattam lamal juɓɓugal jumtugal taw noon ko wondude e gorko mabo mo yoytake e bottari guecce yoytake e ɗaldugal on mo kewɗe wiide tanum junta diabale nango feyna onon holi on woni Mody Thiama Dabo ɗum noon eɗen gandi non seulement tan o jaɓɓama toon kono jamma o programme juɓɓuɗo jumtuɗo ne tawno aussi ko sukaɓe gendiyankoɓe mbaɗimo parrainé o ari o waɗi toon gueɗe payodinde golle payodinde kamɓe ɓe mbanno ko base uji o kaɓire base uji ɗi kala ko gandanɗa hoorema oɗon jogui e biyeji komin yoɓata kadi aussi lettere ma ara ha timma mboɗo sikki ne oɗon totta nde kamɓe kadi ɓe beltima ne haaldirta ni henna ɗum foof e wade noon eɗen gandi bandiraɓe musidɓe hanki jamma gonɗoɗen ko toon to gandanɗa hoorema woni semme o naati e nder wuuro he semme o jaɓɓama hen semme Allah tigui rigui ha joni e cortège o hewde e yimɓeɓe hewde e nder oɗon tuma eyyi waɗum foof e wade noon eɗen gandi kala ɗo berluɗa docatal sa renaki huɓat ne tawno semmenaɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe koɓe yiɓɓe Daoud Moussa Dia ha woni gonga e gonga wadde noon ko gollade tan woni gonga kala mo golli Allah yoɓa ɗum tigui rigui golle mum wadde noon Daoud Moussa Dia ko golliɗo tigui à part ɗum ɗon en jeehi toon to gandanɗa hoorema woni Horkodiéré ne jaaden toon to Horkodiéré eɗen gandi en tawi toon projet mo gandanɗa hoorema ko projet nafoore projet mo gandanɗa ko projet ndema projet mo gandanɗa ko projet élevage projet pattam lamijo waɗama inauguré ñande hen ko kanko waɗi ɗum inauguré ne haaldirtini hen woni hande o mo gonɗen ɗum fof e wade noon eɗen goni ɗo hen e jammuguen ɗo ɗo gonɗen en tawi ɗo hen jaɓɓugal pattam lamal juɓɓugal jumtugal ngal alta e gulwulti ça veut dire que omono gollo e nder commune he walla omono gollo e nder région de Matam golle tiɗɗe juɓɓude jumtude pawdinde ɗe galla e gulwulti kono noon wonko yimɓeɓe pamani ne Daoud Moussa Dia ari ɗo hen nde e nder oɗon tuma eɗen gandi o tawi ɗo hen ko fodde maire uji sappo ɗi ene gufno e dow président de la république ene mbiya wonde on gari ko on ɗiɗo ko minen ɓuuri on ceɓal ko minen ɓuuri on wawde minen ɓuuri on fodde kono noon fodde duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi jeetati walla duuɓi sappo o mona tigui rigui wadde maɓe ŋas walla mbiyen face à face guila nden fewde joni ɓe dañani fartege wawde libdemo wadde noon ça veut dire que omo ɓaadi population o omo andi ko population o wuuri te kadi aussi so ari population o jaɓɓotomo gam tigui rigui ha joni o jeeya jawdi makko so ari omo andi foddeji ne tawno ko réalisation ngaji laptuɗe ceer o waɗata e nder oɗo tourné o addi plus de 3 ambulance uji ɗi eɗen gandi hande won rewɓe hewɓe ɓe ganduɗa hoorema so tawi garwi eɗen gandi kewi tigui rigui ha joni ko nawede e saretaji walla autoji leela arde ha jomumen daña hen caɗele ɓe maaya hen ɓe jibirira nde fewani ɓe jogo hen effet ji secondaire eɗen gandi ɗum ɗon gasi ha laaɓi e nder commune mo awrene hadirde hen itti ɗum ko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Daoud Moussa Dia ɗum noon Daoud Moussa Dia Seydou Dia mo jasani e saaha mum kono noon kadi aussi won ambulance uji ɗi ganduɗa hoorema jogorɗi tottiteɗo ɗo hen ɗum noon ko yooɗi ala e daranam le programme continue inchallah titi koko arata concert pattam lamijo ma wat so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon eɗen gandi ma muhuma ko wat follere moñño ɗum noon so tawi oɗon jiiɗi Daoud Moussa Dia mbiye Dia kono ko debbo tiɗɗo debbo dariɓe jiɗo diwan muɗum
jiɗanno commune Hawre somin cibimomo hannde min mbi yo ardu commune o amin nganndi ɗum juunani ko wawi wadde ko hewɓe nan ɗon bonndira e makko mbawa wadde mbiɗon gon kañum hoɓe ɗum ala sikki to banggam min wonno mbiɗa andi ko wonɗo ko jamugel ɗo henne jamugel ko wuram somi ari ɗo en ngarmi koye wuram mi nani noon haallaji woni doléance uji wonni fof rewɓe ɓe sukaɓe ɓe mawɓe e wuuro ngo ko renda ko fof hay so on kalani mbiɗa andi wonno mi joddima e moɗon miɗo jokkidira e responsable uji moɗon min hay goto haalantama ko wuuro sohli e nder département de Kane fof mbiɗa andi mbiɗa andi ko waɗa ɗon mbiɗa andi ko hetti waɗede ɗon kono so Allah jaaɓi so min ɗo henna ko kalon kon kalani fof so Allah jaaɓi mamin ngar min gat ɗo no mbirmi e campagne tawde yaaji hannde adno min garon ko rewde amin paya duunde amin gaddantu min ambulance ɓen nene ko bandiraɓe ñaguino ɗum ko ɓooyi mbimi min hokku ɗumen hawre noon haɗi nde waɗi guila nden min dañani artude ɗo hen hannde min gari min gaddantu min ambulance onon ko kalɗon ko so Allah jaaɓi fof dane e hoore mayɓe gartu ɗo hen amin mbiya ko min ɗon ko ɗum waɗama ko heddi ko min gaddani on nani jiran jiran waɗen min ɗon fuɗima oɗon ko min ɗalsiɗi hoore muɗum jamugel ƴettoto kay hoto rewoɓe mawɗon kono kam min andi ɗo oɗon gona premiére e nder commune Hawre fof ɗum noon eɗen fadi no mbiyirɗon ni miidi min mami ara min hooram woɓɓe otan mi arta sigor min goto mi woytoto noon mi ara heddi résultat am son kayni mi rito mi ñohani mi ɓayla mbiya a mo ɓayla mi ɗum ɓayla ya jamugel on woni toon so Allah jaɓima eɗen nganndi ko jamugel layni gure kaaɓe ko noon mayi ɗo e nder commune Hawre so Allah jaɓi victoire meɗen le 23 janvier 2022 inchallah ko baylan ko ƴeew wiwe nder département e nder commune ko Hawre kamɓe fof ɓe mbiyama bisimilla mabɓe yo Allah yettin yo Allah timmin yo Allah rokku en woni o sabu barke Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam min calmini min mbima bisimilla makko min ɗacca on jokkon golle mon fatihi e salat al fatihi goto fof hen haaju mum emin jortito Allah ma Allah waɗan en ko jiɗɗen ko sabu du'a o ko du'a giɗgol e moƴƴereji makko e golle makko to amen ga koye belwetto e giɗgol e jingol fofne hen yo Allah renmo reena ko wondi fof reena yimɓe makko reena nakkuma otoji mabɓe reena jolɓe hemɓe sabu darje Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam barke seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu fatihi e salat al fatihi amin yo Allah jab programme o Saydou salnanɗo dari oɗon gandi ko kamɓe gaddana programme o adana programme o ko duunde
duunankoɓe no so gaddanama ambulance premier questeur à l'assemblée nationale nan ɗo jooɗi en wonde o Hadja Oumou Bayla Alsane Mbaye Thiam Mbondi Thiama Dabo Seydi Ndiaye en wonde o Idi Niang dendagal délégation questeur kamɓe fof ɓe gari ɗo ɗum noon bandiraɓe Seydou Sall konngol yesoma min calmini bandiraɓe fof o wi min calmini bandiraɓe fof no potiri suka hen e mawɗo hen debbo e gorko fof Daouda Moussa Dia e wondiɓe mun kamɓe fof no ɓe potiri min mbi on bisimilla mon wuro ngo ɗo e Dunde wuro ngo ko wuro ma Daouda Moussa Dia gila to endam gila to jokkodiral gila to gollodiral hamin beltanima no fewi Daouda Dia meeɗino arde ɗo o fodani min ambulance 2019 ko joni Allah yamiri min galano hen heppere moƴƴo so fodanima woto hul a dañat ɗum tan woto heppude arata yo artande ari foof ne moƴƴi Daouda Dia questeur min beltanimama seɗen piilen no kooliɗen piilen mo ganduɗen hayo Daouda Moussa Dia Daouda Moussa Malal Baydi Moussa Dia wallahi ka nafoore mere ka ɓuɓri wulaɓe nangue jangaɓe Daouda Dia ka pecco ɓernde ka docteur miskineɓe bando Hawa Dia mbiye Daouda Dia bando Haruna Dia hayo kala jidde Daouda Dia juuta jongoma dow Oumou Bayla so pulo so yoɗi wiye pulo so suusi wiye pulo sa eggi meggam rawayma gommima ko Dakar Jali Diop ngeggumi ndew me Daouda Moussa Malal Baydi Moussa Dia hayo Oumou Bayla so pulo perejo pulo ñagere ko mole danda hayo bando Hawa Dia Daouda Dia wallay ka dafore mere kala jiɗɗo Daouda Dia mbaɗani jungo ma Daouda Dia ko an min jiɗi Daouda Dia ko an min cuɓi Daouda Dia ko an min mbi hayo Daouda Dia ɗum noon o wi hankkadi hay batte heƴani ɗo o wi omo yafno yimɓeɓe tampi guila kikiɗe nan ɗo henna mawɓe nana hen o wi ko salminde dunankoɓe kala e kuuɓal o wi ɓe gadarima joom wuuro Dunde o wi ɓe jeeyi ha toon ɓe calminimo kanko wi o yinno arde ga jaɓade min kanko wi o yinno ko arde ha ɗo jaɓɓade ɓe ɓandu ndu hen manki seeɗa ko ɓandu ndu manki welde seeɗa min jeeyi ha toon min calminima min juurimo o wi ɓe jeeyi ha toon ɓe calminimo ɓe juurimomo min calmini imam ratib o wi ɓe calmini imam ratib on ko babam direct o wi on ko bam makko direct ko babam ko tokaram Daouda Dia ko bam makko tokara makko Daouda Dia moƴƴeɗo kella way on ari ha ɗo henna o wi on ari ha ɗo henna bismade en bismade ɓe e hokkude en duwaw e rokkude ɓe duwaw en calmini hilfaɓe wonɓe ɗo henne ɓe foof o wi en calmini hilifaɓe e hohoɓe wonɓe ɗo ɓe kala en calmini jatigue men Seydou Sall o wi ɓe calmini jatigue mabɓe Seydou Sall ko miñiraɗo tiɗɗo ko miñiraɗo tiɗɗo dariɗo guilande law dariɗo guinane law daw ko hewani e salsalɓe en calmini sehilam o wi ɓe calmini sehil mabɓe miñam aussi tiɗɗo miñi ko tiɗɗo o ala ɗo noon o ala ɗo noon omona caggal leydi omona caggal leydi wiyete France toon to wiyete France woni Amadou Ndiaye woni Amadou Ndiaye ko balluɗomi bang yo bang o wi Amadou Ndiaye ko balluɗomo bang yo bang jafuɗon kettodiren mbaɗandi kon Baye Falluji Kesseur kala to Amadou woni o wi kala ɗo Amadou woni
woni koye ligganade mi mino woni koye ligganade mo kanko kisere assemblée nationale ko neɗɗo muñƴo jaam yamo o wi ko neɗɗo muñƴo jaam yamo bawɗo wadde négocier e neɗɗo kala bawɗo wadde négocier e nele kala omo walli min no feewi o wi on ne walli ɓe ene feewi e ɗo hen e nder nokku he en calmini responsable rewɓe duunde o wi ɓe calmini responsable rewɓe duunde en calmini responsable debbo duunde lomtiɗo hen Kadia Sile Ndiaye o wi en calmini responsable on mo gandanɗa hoorema woni Kadia Sile Ndiaye o arani omo yinno ardude am omo yinno ardude e makko kono to liggotoɗo ɓen mbimo kono ɗo liggotoɗo ɓen mbimo so ari joni o arta campagne so ari joni o wawata arde campagne noon yo suuɓa hakkude campagne joni ɗum noon yo suuɓa hakkude campagne e joni ndeko suuɓi arde campagne ndeko suuɓi arde campagne sey campagne la ilaha illallah ko ɗum haɗimo arde o wi ko ɗum haɗimo arde kono en jii délégation mabɓe kono en jii délégation mabɓe balel naɓe gurel daranaɓe gulel daranaɓe e lowre naɓe ferlo naɓe foof gari min calminiɓe kamɓe foof o wi ɓe calminiɓe kamɓe foof min calmini rewɓe e worɓe min tawi ɗo kadi o wi ɓe calmini rewɓe e worɓe e sukaɓe e mawɓe ɓe tawi ɗo ɓe foof hande noon adani min ɗo campagne o wi hande noon wona campagne koye addi en ɗo min garno tan ko wadde remise symbolique ambulance o wi ɓe garno ko wadde remise symbolique ambulance mo fodannomi duunde ambulance mo fodanno duunde ko ɗum addunomi hokkude duunankoɓe o wi ko ɗum addimo tigui rigui tottude ɗum duunankoɓe nder jewte he noon o wi nder jewte he noon min nani goƴaji mabɓe o wi o nani goƴaji moon surtout sukaɓe ɓe surtout sukaɓe ɓe to banggue collège to banggue collège banggue courant banggue liggey banggue sport o wi hay batten goppani so Allah jaaɓi seɗen ɗo so Allah hokki en ko joguiɗen ko so Allah no rokki en ko joguiɗen ko en ɗaccata haydara so ɗen gueɗe fof gasa ha sowona ɗen fof gueɗe gasa ha nelatake asman ko ɓuuri cuuɗi ko e moƴƴe kella moon ki dow hare mabɓe hande jafodire wona tan collège duunde o min kaɓanto ko ɓuuri ɗum ɓe kaɓanto koko ɓuuri ɗum duunde ko lomtiɗo guure kewɗe guure kewɗe min jiiɗi ko lycée waɗe ɗo hen ɓe jiiɗi ko lycée waɗe ɗo hen no moƴƴene koye moon kelle mbiye Dia so haali jabon mbiye Dia merci beaucoup on o sohlan ɗo caméraman o sohlan
wati amde kono noon esseo mo amanto so tawi kanko woni Daouda Dia nanami o joom ambulance uji o joom forage uji o joom guese Daouda Dia ballo miskinaɓe o Daouda Dia kanko woni ɗo gaso forage aji o kanko woni dokko ambulance uji o Daouda Dia woni ballo miskinaɓe o woni projet ji kewɗi on kay o koye jeran jeri hay tallade e leydi wonko mi haalananima no arata ɗo henne e nder département oɗo kanen mo jiiɗon ɓe tawi ɗo ko gayi ko kolli ñiibiniɗi tirbiniɗi cikarno wonde ko kañumen tan goni ɗo ko kanko tan e goto takkiɗo sara makko o holi o oɗo maire takkiɗo sara makko kamɓe reɗi ɗo gonno ɗo fodde duuɓi jeeɗiɗi eɓe mbadda e wajiɓe ɓe nokki yo limɓe an mbeɗa mbiyetemi ko Amadou Coumé e mimi o kala ko kaalidi waɗi ko oɗo waɗnimo e mimi hayno men oɗo ɓiyam nde noɓe diftotomo nde kaaliɗo ñande wonde ka ɓiyam mbiya yumma so adda ɓiɗɗo baɗno Daouda Dia yo to gando